bandiraɓe sehlaɓe musidɓe teddiɓe heeɗiɓe daroɓe ayangu Piindi TV yeɓoɓe ayangu Piindi TV on calminama on jurama goto kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam en jettiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala baɗɗo feere hande ha garɗen joɗɗen ɗo e ŋawle e ngarango wuuro Penda Moussa Boukary wuuro Baba ngo joɗɗen hande eɗen joddi ɗo e rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe machallah rewɓe ŋawle gacce ngalama on jii tigui ko jiiton ɗo ko kotane kaƴaɗe jiiton ɗo ko cosaan jiiton ɗo ko puddi yondi jiiton ɗo ko kore ŋeñaɗe machallah cosaan culturel foof ene tawe ɗo e ŋawle hande noon eɗen joddi ɗo e rewɓe fulɓe rimɓe raneɓe ganduɗa eɗen jiiɗi yewtude munen ko faate banggue cosaan meɗen hanki aadaji men e cosanuji men hanki nde wonnoon aadaji men hanki ɗi kersinahi aadaji men hanki ɗi mettani haalde aadaji men ko aadaji moƴƴi ɗum noon hande eɗen joddi ɗo e rewɓe fulɓe ɓe ngam yewtude munen dokken ɓe ganduɗa ɓe présente o goto foof haala inde mum e yettode mum sen gayni natanen golle yewtere nde a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim edi fo on calminama salminago islami salminago teddungo faade moɗon ko juurade moɗon tan e weltade an mawniraɗo garɗuɗo walla taw ko minen gangoni mawni sabu hande ko weltare tan kadi minen no garduɗa ni amen kadi minen belti ha no fewi ko mbiɗa kay yomen mbaɗen affaire cosaan hande no jiɗirɗa fof no min mbaɗirantuma ɗo ha weeta min keppani min kaɓani sabu ɗum no wayno hande wuuro ngo ko wuuro makko enen dendi foof mbiyeten ko Habsat Diop ko ɗo e ŋawle jeeyami wassalam a'udhu billahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim en puɗɗirimo bisimillahi en gortot alhamdulillahi rabbil alamin Allah minen belti e sababude Piindi ko garɗa ko ɗo minen beltori ɗum min mbiten ko Pa Silla ɗo e ŋawle ɓurɗo andirede Penda Silla ɗo e ŋawle min woni korɗo ŋawle Sénégal e Mauritanie foof ko min woni korɗo tembo hersirani ɗum kadi dariɗo ko e nder wiyeteno halfaɓe muɗum ene weltori ɗum kadi machallah eyyi machallah Silla ɗum weɓani awsu billahi min seytani rajim bismillahir rahmanir rahim mbeɗa salmin moon mbeɗa juuro moon minen belti hande no garduɗa ni ɗo garɗa tan mbiya yomin gar min jaltina cosaan min mbaɗa mamiraɓe amen ko mbaɗanno hanki ɗum no men gari no garduɗa ni minen belti hen ha min mbawa haalde min mbiyetemi ko Lew Mbodj eyyi baada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim min mbiyetemi ko Binta Mal Sarr jeeyami ɗo e ŋawle min woni hoorejo fedde goomu juɓɓudi e fedde ɓamtare ŋawle min erdi kadi goomu aada e cosaan wassalam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam goto fof salmini ɗum inde mum e yettode muɗum min mbiyetemi ko Fat Sarr ɗo e ŋawle jeeyami ko nder fedde nde jeeyami kam mamre he nder hen on jarama bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim caggal yettude Allah e nelaɗo e julde Mahamadou sallallahu alaihi wasallam weltare men mawde mi wodina men hande minen belti e garɗa ko ɗo min mbiɗa min mbaɗan aada e cosaan minen jogui pellital mum hande no fewi min mbiyeten ko fayde wadde Adam jeyami ko ɗo e ŋawle assalamu aleykum on bandiraɓe min jeeyami ko ɗo e ŋawle mbiyeten ko Bintoy hande ko mbiɗa ko emen mbaɗɗo minen belti hen te minen parini hen kayne ko mbiɗa ko minen belti hen mi wawa haalde no fewi noon weltare tan merci awsu billahi mina shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu aleykum oɗon bandiraɓe minen belti ko mbiɗa ko mbiyetemi ko Oumou Sarr ɗo e ŋawle a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mi salmini mon goto foof inde mum e yettode muɗum mi jarnima moɗon kadi ko weltare tan ha ko ɗon wawi hadde mbiyetemi ko Hawwa Moussa Sarr ɓo andirede Coumba Sarr
de jogi weltare minen fof no min potiri min gandi tan ko do fuddi min ganda da haadi caggal no kuccitda men bida jidda hanko min badanma ciosan way fodde fof gandal men kadi way tonnade ciosan fof dum jidda min badanma weltare ko do tan way haadi est ce que wawno tan arde pilma ko adduma ko pilma maygo wala pilma yimbe jaha lawol ma kon non badda tikke amen jeyaada bida jidda min badanma ciosan te jidda min baddayma so min badi ciosan hay an ka der gonda inshallah ko min gandi hen fof mo min badani wala min kolluma ko ni wayanno walla ko ni wiiteno kadi ha hande min keddo tan ko ni wiiteno ko heddi ko don ha o e seeda a jarama da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تقال جتلنا الله نجول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرسلني دندانغال جبنا بام جوري بي سلام لوير من ياك من يافي هان في بس دum do ko weltare hande fe kanko ko wona wiidi borom baɗo cosaan parce que machallah alhamdulillah mbani mom cosaan yoodi machallah yimɓe fof ɗum dini cosaan yoodi machallah alhamdulillah weltare hande fe mbiyeɗem ko moye sar ɓurandiret ko deele habi deele eyyi ɗum noon ganduɗa en beltima no fewi en jii ganduɗa rewɓe fulɓe raneɓe ɓe persantima koye munen ganduɗa goto foof haali inde mun e yettode mun ko ɗum tigui ganduɗa ko weele ŋawle gati ŋawle ganduɗa ko enen foof jiidi yumma e baba ala o ko ala o ko kala guinnaɗo ene jiide goɗɗo ŋawle ganduɗa ko ŋawle men ko enen foof dendi ɗum ɗon en beltima no fewi en beltinima kadi bandiraɓe ɓe ndeɓe mbiyata kamɓe ɓe beltima ganduɗa ko nodduɗoɓe ko noddumiɓe ɗo hen haaɓe mbadda am yewtere ko minen kadi mi weltinimamaɓe no fewi ko ɗum ganduɗen Fouta ko teddugal en ganda e Fouta gamel ko ɗum ɗo tigui wonno joni noon ganduɗa eɗen puɗɗo e yewtere nde eɗen kuccodira e mawni meɗen Faty Sylla eɗen kuccodira e mun Faty Sylla ko yooɗi kamɓe ma ko weeli kamɓe ma ganduɗa ko hande koko ganduɗa satte aduna he ko ganduɗa koko heɓata ko e aduna he ko ɗum woni ko kalɗo hande hoccude joɗade hande wiye min komi korɗo min komi parnortode korɗo ko andude hoore mum waɗata noon ngari so neɗɗo acci ko wonno ko wawa wonde goɗɗum ndeha noon neɗɗo yo nangto tan ko wonno ko farno hen kala ko neɗɗo woni yo won fiére kolko tinnuɗa tinna ko jafnuɗa yaafa aɗa tinni ko ganduɗa ko machallah ya jogor jaam hono ma en mbeɓami merci beaucoup Faty Sylla ɗum noon Faty Sylla caggal nde ɓenduɗon ɗon hamin gartayma e namde gartatama namde hamin gandi ka debbo dimo deƴƴo haqqille gandidini hisi machallah min gartatama namde ko cosaan hande ganduɗa pulagu ne hooɗa cosaan no fewi par ce que ganduɗa eɗen kooɗa ganni men gati ganni men ko ɓural men ganni men ko ɓamtare men par ce que ganni men hanki o mettani ganni men hanki o hersinayi woni ganni men hanki mettani woni ganni men hanki hersinayi pine men hanki enen jaade kulol pine men hanki enen jaade gacce pine men hanki ene mbaɗi teddugal ɗum noon tagui hande sen dañi pine men ɗe ene garta e meɗen holfo ko kalten mbiyete kon ha en malama joni noon ko ɗum tagui hande mi rutto e ma kalna ham cosaan hakkude ƴamal e ganduɗa e ƴamaɗo mum no wayanno hakkude esiraɗo no wayanno hakkude debbo ha naata galle muɗum holko wonanno ɗon hol pijirloji gonanno ɗon hol jimiri wonanno ɗon holno jombajo ganduɗa heblirte ha naata ndessuru mum ko ɗen namde woni ɗo namdotomami ɗo eyyi Allah jarama ko namdiɗami ko hayso ko seeɗa wonko ndewmi hen namdiɗami ko hanki e ƴame men hanki holno mbano nden ɓiɗɗo debbo heewi jaggede gila no famɗi gila no woni entaɗo yummum gorko ara oɗo mi haɓɓini ɗum ñaguel mi haɓɓini ɓiyam so wi mi haɓɓini ɓiyam layra noon haɗo yontata ɗo resede so cukalel ngel keesi hangel faami ko oɗo de yiɗimo eɓe gonta yidirde so tawi o soydimo so tawi ko ɓiɗɗo debbo edi yiide ɓiɗɗo gorko o wonta yiidemo ɓiɗɗo gorko ga ene yiɗa yiide kañum ko wona ɓiɗɗo debbo kañum kam ko cuuɗugol tan wonata koye suuɗade ko kalɗo jomum rewi raftata ɗon to so soydimo tan suuɗata ya lawol muɗum ɓiɗɗo debbo heewi yiide joom galle muɗum ko ñande jamma mo jogori lelade hay ñande jamma mo jogori lelade oɗo aada bonɗo hande baɗaɗo on alana ñallata koye suudu hay goto seedata ko ɗum hay goto yiyata ɗum sanaɗo waktu mbo foti o juurede kondi ara waktu mbo foti o juurede kondi kadi so ari adde joɗɗine he wowru
ƴeewe waaɓe no ummu saare len gadde taw mo meeɗa seerede mo meeɗa suurade gonduɗe kondi mum jeeɗiɗo cuɓe hen wiya oɗo ɓiɗɗo debbo min jiiɗi ko juurne e kuude juure laaɓi jeeɗiɗi battowo laabi jeeɗiɗi woni lootongal juure laaɓi jeeɗiɗi en juure so juurama laaɓi jeeɗiɗi ƴeewe ɓurɗo kadi ɓaddademo e nder jeeɗiɗi ɓe on ɓuftotamo ha ɓandu ndu laaɓa so ɓuftima ha ɓandu ndu laaɓi ko ɗon joomum haddete comci muɗum ha peewa waɗane cuura wise lati ha uuro nden teggite no waɗate ni nden hande ala ko suudu ko lelnugol wonno ko dendiraɓe jadanno e muɗum enen jaade mum ha jotto ɓiɗɗo gorko ara ɓiɗɗo debbo ara eɓe dardo e damal suudu ndu eɓe fonde haɓe poto ɓe jerƴe eɓe jerƴe ɓe nadde e nder suudu ndu nden ɗum ne gandunɗen e cosaan nden kono hande noon on cosaan hande ala kono ko ɗum ɗo woni ko wonno joni ganduɗa Faty somi faami ko kalɗa ko ɗum tagi hande ene serti e ko hande ko par ce que ngeen mbinɗa ko jombajo ganduɗa e ƴamƴo mum jindirta en ji hande ganduɗa ñande yangue debbo lowana yangue nde ñande hen ko ñande hen daroto ene yimɓe foof ene filmé ene amane waɗa hunde foof beele ɗum hande ne yoodi ɗum ɗon yooɗani sa presque ɗum ɗon hande ko mbaɗen kena abitiɓe e gueɗe tubakoɓe enen en gandano ɗum ɗo ko wiyete ko diini hande ko waɗete ko wona diini enen gandunɗen tan ko jombaji yalta tan ko ñande guppuli mum hayso ko sohli ko yaade tarodde yaadata koye sehil muɗum hay goto yita ɗum ene murno wudere nde ha yetto e tarodde waɗa ko waɗanno ha gari natta suudu ndu so ɓuftima kadi ko yaadata koye ko dambuɗo ɗum ko on ɓufta ɗum ha ɓandu ndu laaɓa yaara sesa ha natte suudu ndu kono hande ñande kew ko ñande hen jamaji yahata ene filmé ene yaaki ɗo e nder galleji ene huccu to no huccu ga ene photo to no photo ga on musiba enen en gandano ɗum saabu ɗum natti wona diini woni kay hankkadi ko gueɗe mabɓe tan kamɓe ɓe mbaɗa saabu ɗum kam wona diini meɗen enen kam ko ɗum ɗo enen ganduno joni enen nden so jombaji ne ummo galle gorko galle babiraɗo ene fayi galle gorko ko waɗinta malla ko koyɗe makko yo nden e ndene men so tawi no tawi ko woɗɗi en ngala sareteje en ngala utoji so tawi ko laawol laana ko laaɗe jolteno debbo jolnateno koye laana min o mi waɗi ɗum mi nawi ɗum mi ƴetti ɗo debbo mi nawi ɗum ɗo ha salde mi yummum oɗo ɓiɗɗo debbo woni ramasseli kono jolnatɗe koye laana ha yotte e tonde wuuro ngo yiɗiraɓe gorko ngara cajjito ɓiɗɗo debbo e mbakko ɗum ha jottiniɗum e koye jibnaɗo gorko so jottiniɗo e koye jibnaɗo gorko hippe wuɗeɗo no murniri ni gawri adde juure e dow est ce que ɗum gonɗuɗen nden guiɗiraɓe ne jaggalnoma ne jaggata giɗiraɓe pooɗata kay ko gilno ummotoɗo e lawgol hornaw gawri amen giɗiraɓe jagga hen no pooɗo ɗum kay ko gilɗo ummotoɗo e gallo ko ɗon wuuro ngo wo ummotoɗo ko ɗon giɗiraɓe nangannoma ene pooɗ wi hornaw